Jam wale mon musidɓe tedduɓe rewi ndi ɓe jillu ceerno Ahmad Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor e dunde Europe. En garino e kumpital hano natira wuro witengo Roma lamurgo gendi Italie. Gueɗe kewɗe gartam baɗaɗe toon ha yaadu Vatican ha e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa tawa ko naftoje rendo ngo. De genu ittimo kanko ceerno Ahmad Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor wuro witengo Roma o ari koye wuro witengo Napoli omo wonde gotoye musidɓe makko ceerno Seydina Mandione Thiawlaye. Sikke ala to sengo dille pulago wonde giɗo makko Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yaroyaɓe ha e bandiraɓe almuɓe moni kala e sengo dari tawne moƴƴini ɗum no haniri. Musidɓe tedduɓe, caggal nde o naati e wuro witengo Napoli o jaɓɓa jaɓɓungal joɗgal e teddugal fedde fulɓe Italie mo ganduɗa taw ene jeeya hen ceerno Hammar Sow cukko hoorejo yilirde towde fedde fulɓe Italie e jambareɓe woɓɓe haysinno en kalani inde. Golle tiɗɗe mbaɗama ɗon e nder hôtel taw ganduɗa ko Via Milano. Sa yi ngal ɗo jaɓɓungal ngal keewal yimɓe hôtel ɓe koye mumen joguima fayre holi oɗo garɗo ɗo e holi ɓeɗo natoɓe ɗo. Kono ko wawno wonde foof caggal jewte ɓe paami tigi ndeke ko hunde mawde joga e nder wuro ngo e ko gollete hen ko. Musidɓe tedduɓe, haɗani ɗon waɗama ɗo ganduɗa tawtorede e timmingol burdi ɓen sukaɓe almuɓe wonɓe ɗo e wuro ngo. Almuɓe ceerno Ahmad Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor jeehi kawriti hen ɗum waɗi kadi gartam ha wona seeɗa. Caggal ɗum hufama ko wiyete ko mawlid jibinede Muhammad sallallahu alayhi wa sallama e nder gendi Italie ha joni e wuro witengo Napoli tawi ko kanko ceerno Ahmad Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor teddinira kan ɗon jamma e gardiɗo makko ceerno Seydina Mandione Thiawlaye. Musidɓe tedduɓe, yahama toon no haniri ni waɗama jewte kewɗe gartam. Ceerno Ahmad Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor o noddi rendo ngo faade dental, o noddi rendo ngo faade jokkere enɗam, o noddi rendo ngo so tawi ken hoɓɓe mbawen teddinde e ɗowtade gueɗe ɗe ganduɗa laamuyankoje gonɗe nder leydi ndi enenne jogoɗen neɗɗago timmugo e hollirde ko meɗen ko. Kono bandiraɓe tedduɓe, haɗani ɗon ñande dewo o yeehi toon to wuro witengo Ceperano e ballal ganduɗa on biyeteɗo Marco. O jokkodiri toon e yimɓe ganduɗa halfinaɓe gonɗon wuro joɗaniɗo maire wuro ngo e jogiɓe toon ko fate pinal e holliroɓe ko fate gueɗe hankiyankoje gueɗe gandi e nder ganduɗa gonɗon wuro Ceperano. Sikke ala jonde mawde waɗama toon no haniri ndani ɓen so tawi kaali e ɗemgal italiyare firanno ɗum e ɗemgal jolfe walla farais walla ko nandi hen ko ceerno Hammar Sow mo ganduɗa golle muɗum mbeɓani haldude. Caggal ɗum ƴetti toon konngol kanko Seydina Mandione Thiawlaye haali haala mbarka fayida no fewi e ko yehete e dow muɗum ko. Caggal ɗum ƴetti toon konngol maire Kayar ceerno Ndoye kamnene haali toon haala ganduɗa mbarka fayida no fewi e caggal ɗum ganduɗa kadi e musidɗo meɗen ceerno ganduɗa Bachir Mbeng. Caggal ɗum guiɗo moɗon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yaroyaɓe kamne ɓammi toon konngol e ɗemgal Pular e ko caggal ɗum noon kamɓe jaɓɓiɓe ɓe nde ɓe bismi no haniri ni ɓe kolli weltare mabɓe ceerno Ahmad Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor ɓami konngol o tengtini o tittini fimde hakkude makko e wuro witengo Ceperano. Ɓe kolliti sa yi waɗi tayre won caggal ko yewtidano yogay duuɓi wawano jokkude ko ñaw jillinogo windere nde hono coronavirus. Kono noon sikki ala koto wonno woni ma won ko battini e gueɗe kewɗe
ceerno Amadou Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor tengtini beele galle Sénégal naaɓe wooda e nden ɗon gonɗon wuro maire mo Kayar jogo punodal hakkude muɗum e maɓɓe tawa kala dille dillade e nder wuro Ceprano gendi Italie ene wawa dillede hono ɗum toon to gendi meɗen ha gueɗe ɗe mbawa yarude yesso nde wannon goto foof ene yiiɗi jokkodiral baɗgal gartam ɓe nawi min ha to galle mabɓe ganduɗa ko galle ganni moftude gueɗe jogade ganduɗa kone tolno e duuɓi ujunnaje nogas pawɗi ko adi godal mawɗo men ganduɗa Isa mo moƴƴere guene woni e muɗum sikki ala ko ɗum waɗi gandal no fewi waɗi gartam e gueɗe kewɗe sa yi aɗa wawa siftorɗode gueɗe ganni ganda ndeke wonko mofta wonko reena gandal ko hunde wande fayida sa naati e gonɗo rendo a anda tigui wonno woori kamɓe ɓen ɗon Ceprano naɓe ɓe gaddi ganduɗa ko wiyete ko dokke teddugal ko won hen mbiyata cadeau ɓe dokki ɗum ardiɓe ceerno Amadou Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor e dokkal faade makko kanko ceerno dokkal faade Seydina Mandione Thiawlaye dokkal faade maire mo Kayar e dokkal faade Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agname Yarayaɓe caggal nde ɓe gummiti toon eɓe dusodiri e werlaji 5 ummiɗi Napoli bandiraɓe meɗen tawani irtodiri hakkude fulɓe jolfuɓe e leƴƴi goɗɗi musidɓe tedduɓe artama e nder wuro Napoli golle ɗe jokki hano haadiri dani ha ganduɗa ñallal sappo lewru sappo ɓuuri hitande ujune 2022 ceerno Amadou Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor wawi hebde bismago faade e nokkure ɗeɓe mbiyata service immigration ni ganduɗa woni nokkure darinde ene golla ko fati e koɗagu mawɓe wonɓe toon toppitiɓe gueɗe kewɗe tengti ko wayno wallude ɓen ɗon hoɓɓe arɓe nokkuje ɗe hay ko fate kayitaji ngal kadi diɗɗal yeehi toon e duusi ceerno Amadou Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor ɗum joɗama toon ko dadiɓe dari e kallu ene paadi sete ha ara natirano haadiri dani e mbadi bandi fayida no mbinomi ñandete ni so tawi tengade joɗima nder Vatican haali pular e ɗum ɗon sikki ala ko sababuji mawɗi fulɓe mbi so tawi lingu walla nooro yari karaw yo yettu gueɗe kono hoto yejji lawjinoɓe ɗon lahe walla lawjinoɓe ɗon kore musidɓe tedduɓe holko ɓuuri haalede toon ceerno Amadou Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor holli darde mabɓe yonde holli jaɓɓugal mabɓe holliti kadi ene moƴƴi ɓeɗo henno hoɓɓe wonɓe ɗo e nder ndiɗo leydi ɓe ganda gari tan ko yiilade ɓe gona yimɓe bonɓe o holliti kamɓe koye mabɓe yoɓe ɗowto ñawoje jogaɗe ɗe yo laamu ngu tinno wallita yimɓe ɓe ngala ɗereji woni kayitaji ɓe mbawa dañde ɗereji gollotoɓe gollo goto foof woppe e ndimago mum timmugu tawa ganduɗa ene wellito ko ɓamtare e dow jaam wawi nawrude windere nde yeeso bandiraɓe tedduɓe ene jeeya hen ni gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe jahata jeere saabi wonko haala toon e ɗo e sahaji garuji ma kumpital mum laaɓgal aroy tawa won joɗinoɓe fodde duuɓi e duuɓi ngalano ɗereji nane wiye biteɗo kaari e kaari keeɓi ɗereji tawa saabi ɗum ko garal ceerno Amadou Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor musidɓe tedduɓe ɗum waɗi gartam no fewi Seydina Mandione Thiawlaye haali toon haala mbarka fayida ceerno Basir Mbengue kalfinaɗo ko fate e fedde nde wona laamuyankore nde ceerno Dieyi witende Alfawzu wan Najati haali toon haalaji baɗɗi fayida no fewi sikki ala e ballal ceerno Hammar Sow e ganduɗa e musidɓe mum e gardiɗo fedde Sénégal naɓe gonɗo ɗo hen e Napoli caggal nde umma toon e bandiraɓe hewɓe ene gara juurotoɓe salminoɓe weltodirteɓe aɗa yiya goram jeese laaɓɗe e famde ɓeɗo de ne belti e yoga e wiide minen noon min kewano dañirde hono dani min beltima e ngal ɗo garal sikki ala ɗum ɗo ko fartange wonande min bandiraɓe hewɓe darimi hen darde yonde guila ganduɗa ñamde yarde e teddugal e kala ko ene miije ene dari hen hano handirta dani sikki ala ceerno Amadou Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor e ardiɓe muɗum tinani koɗagu e nder wuro witengo Napoli caggal ɗum ñallal ganduɗa hanki ngal nde yeehi hande hiiri hedde ganduɗa nangue hoore nde umma toon to ɓe mbiyata service immigration to ara ko yaade nder jeere ceerno Amadou Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor wi
so tawi a naati e wuro bandiraɓe ma ngari calminima beltodiri e maɗa annene hoto ronku ƴewde holno ɓe gurdi e nder gonɗon wuro e nder ndin ɗon leydi min mbaɗi jiilaw e nder jeere to wiyete ganduɗa via bologna e ngan sanga min jokkodiri toon e yimɓe hewɓe duwuji kewɗi waɗama mawon jiiɗumi nder ayowoji katanti leñol ƴetti toon konngol mañam yeroyaɓe holliti yimɓeɓe yo ɓeydo famde darde yimɓe waɓe dani kono noon sagataɓe fotɓe ni henne e nder leyɗele baɗe ni yonti nde mbawata rendinde peeje mumen ndendina doole mumen ha mbawa wadde gollorɗe to meɗen to gam haɓade ɗanle ɗe ndewani lawol musidɓe tedduɓe golle tidde mbaɗama toon o yettima jeyirɗe kewɗe o waɗi ɗon duwuji gila e yeeyoɓe ha e wonɓe e nder gollorɗe keeriɗi o hokki hen duwuji no hannirta dani kono ceerno Amadou Tidiane Thiene Djiba Khalifa Bambilor haɗani ɗon o ruttima e ƴewde holi yimɓe maɓɓe ɓe ganduɗa rafaɓe celle wonɓe won nokkuji o yetti toon o ngabbi ganduɗa toga togiji towɗi salmodirde mumen e ittodirde mumen kumpu e duwanade ɗumen e famde holko wona e dow muɗum ko siki ala goto fof kadi waɗi hen no hannirta dani ode haɗani ɗon kadi min gummima toon ganduɗa min jeehi ganduɗa ha to boowal ganduɗa manggal yimɓe men goram tampuɓe rafaɓe celle ene leeli toon tawa hankkadi ko ɓooyɓe ɗanngal ha gonti goɗɗum hankkadi yimɓe hewɓe ko dogoɓe ɗumen jaggiraɓe hangaɓe tawi ganduɗa ko caɗele joƴƴini ɗumen toon ma en garto hen e jewte ɓurɗe yajde pamminen holi jokkodiral kadi ko fate ɗum o yewtide mumen kadi jewte baɗɗe fayida o darode mumen o siicani ɗumen o nefani ɗumen o salaki wondude mumen o yewtude mumen jewte baɗɗe fayida o itti kadi ko heeƴe doole makko to banggue ngaalu o rokki ɗumen bandiraɓe tedduɓe ɗum ɗo ko teddule mawɗe musibbam tedduɓe ko ɗum ɗo fuɗɗa gollede e nder ganduɗa e nder wuuro wiyetego Napoli so gene jaaɓi jaabima ene jeeya e jeese meɗen ko jonde hakkude makko e fedde wiyetende ganduɗa fedde fulɓe Italie ɗo e Napoli ɗum ma wat so tawi waɗoyi mamin kalan on no yaruno ene jeeya hen kadi gueɗe mantiniɗe hay nder hôtel ɗo wona ɗo won teskuyaji mawɗi goni ɗon ko wawi wonde foof ma ɗum kadi yewtudoye kadi ceerno Amadou Tidiane Thiene Djiba Khalifa Bambilor faltaki o ko pullo Sénégal walla o ko pullo leydi gondi faltaki o ko leñol naggam o rendini ko kala en saabu e nder sete makko aɗa tawa hen jolfuɓe aɗa tawa hen fulɓe bandi ko en ɓe o jiidi leñol aɗa tawa hen ganduɗa sereraɓe aɗa tawa hen ganduɗa to banggue laabi ɓeɗo ganduɗa ko lawol layen ɓeɗo ganduɗa tawa jowiti ko e serenɓe woɗɓe ɓeɗo ko tijaniyankoɓe ɓeɗo ni tawa ganduɗa kañumen ko yidde e teddugal e teskade darde ceerno Amadou Tidiane Thiene Djiba Khalifa Bambilor addan ɗumen wonde e ko wona ko wadde ceerno Amadou Tidiane Thiene Djiba Khalifa Bambilor e nder ngal ɗo garal hande eɗen mbawi wiide o lomtima hen serenɓe saabu o noddi diine o lomtima hen daraniɓe ko fate rendo saabu darima e darde ganduɗa ɗoɓe ponno darodade kamɓe foof o lomtima hen laamu saabu yiide ɓiɓɓe leydi e woytanade ɗumen yoga e caɗele ko ɗum waɗi nde o ari nde hade hay hunde waɗede o adi taw ko yaade ha to consulat Sénégal e on saaha o jooɗodi e golloɓe toon ɓe o holliɓe holko woni garal ngal o holliɓe holno tawriɓe ni ko ɗum waɗi ɓene koye mumen jaɓɓi paɗe mumen gari ha e nder mawludu calmini belti kolli wonde ene belti e gargol makko ngol ɗum noon musibbam tedduɓe wasata taw wodi ko diwa saabu wona tan ko jiima e bindi kono noon kala ko wawi furguede se garti ma en dewtu hen kadi ha ko ɓuuri labde ko ɗum ɗo fuɗɗa gollede e nder wuuro wiyetego Napoli sengo kadi mawludaji eɗen mbiya kadi yo gene hokku en wattude ni hen nomo wuuri so ummama ɗo noon fayete ko wuuro wiyetego Ravenna toon kadi bandiraɓe tedduɓe ko woni yesso daɗani guite ɗum noon hande ko ñallal 12 lewru sappo ɓuuri hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ene addanno on ngal ɗo kumpital wonande rewindiɓe jilla ceerno Amadou Tidiane Thiene Djiba Khalifa Bambilor ko wayno haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yeroyaɓe ko wayno ganduɗa Bambilor FM ko wayno ganduɗa Bambilor TV ko wayno ganduɗa Safina FM ko wayno fedde fulɓe e kala to mbawi wonde windere nde ha e pelle ni ɓen ɓe gona fulɓe sikki ala ɗum ɗo ko weltare mawde no fewi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe addanno on ngal ɗo kumpital ko guiɗo moon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yeroyaɓe gueɗe jarama on jarama ɗum waɗa ko ɗo e Agnam Napoli e nder gendi Italie.